Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Yamiri kala garo juma yo addor sadak ene ngani duwawe sadak on jaɓal juul. Alhamdulillah rabbil alamin seydina machallah. Alhamdulillah seydina machallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillah rabbil alamin. En gari wadde duuso e nder duuso alhamdulillah rabbil alamin. Machallah ko weltare e oɗo subaka aljuma 15 lewru men mai hita ujunere ɗiɗi e nogas e jeegom ɗo e wurditongo Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin. Ko weltare ko ɓeydare alhamdulillah rabbil alamin. Yimɓe kala nanɗo yimɓe kala jalti gam dusde ceerno alhamdulillah caggal muɗum golɗe ma jokku ceerno Abdoul Hayyu Diallo ceerno Jalaluddin machallah illa inɗele ɗi ha kadi waynotoɓe ha kadi juurgol ceerno mawɗo enne kadi duuse ha galle ceerno inchallah mawla. Yeɓiyankoɓe Nangue TV en beltanima yimɓe kala en beltanima bandiraɓe kala kala sukaɓe ɗen belto machallah ko weltare no fewi no fewi no fewi.
alhamdulillah alamin nan eɗen jetta eɗen caɓa musidɗo men mo ganduɗa ko Alaji Oumar ha toon to leydi Amérique kono jeeyaɗo toon to Donnayi Tareji kono Amérique ko jooɗi o noddi en hanki machallah appel direct guila Amérique ha ɗo e Sénégal hollitene weltare makko e nder duusa ceerno o holliɗo mo yeeɓa ɗum kanko dendagal bandiraɓe kala machallah noon o jarama no fewi haali hen ko heewi kankone ko neɗɗo dental ngal ene heeɓa e sukaɓe ceerno e sukaɓe dental ngal ɓe jangguide e mumen machallah ɓe gondi baddi baydiyagal ɓe jangguidi machallah ɓe gollodi machallah wadde kanko Alaji Oumar min calminima an ɓesguma kala ha toon to leydi Amérique machallah foof min jetti bandiraɓe kala min calminima on kadi min juurimama hano hannirta ni machallah noon kadi ko weltare no fewi kadi ko ɓeydata e gueɗe ɗen coftinen hollirde wonde ko watte ko wattuɓe hakkillaji machallah ɓe tartoɓe wadde eɗen eɗen belta hen ɓe kolliri guila tarikhaji mbatten ɗi foof machallah ɓe kolliri eɓe belti hen kadi ɓe gandi hen ko heewi ɓe paami hen ko heewi koɓe ganduno e koɓe gandano kala enen kadi en beltima hen no fewi no fewi no fewi machallah ɗum noon ɓe jarama kamɓe kala en jetti foof en jarni foof inchallah mawla ɗum noon eɗen gandi sen garti ceerno Mahmoudou Diallo Dina Ba no mbiɗen ni yeerude ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeegom e 1964 ɗewtude ngo Madina Gounass eɗen gandi aada seeranɓe ɓe duuɓi 5 balɗe 5 lebbi 5 machallah nden heewi toɓɓanede Ba caggal kanko ceerno Djalal Dine toɓɓana Ba machallah ceerno yamiri ceerno Abdourahmane Mbow yo nawmo e weelo to Abi Samagouna ceerno Moussa Niang alhamdulillah alamin ceerno noon wimo sa heewi mbiya ceerno Moussa Niang yo jangguinmo jangguingol moƴƴol saabu koye seeremɓe jamanu garowo jeeya alhamdulillah alamin calmina Seydou so haali hunde ko noon sifori ko noon woodi alhamdulillah ande o laaɓi woni yiyama machallah nanama famama de jomum wiya noon de taw on saaha ko suka duuɓi 5 yaranno hande o alhamdulillah alamin est ce que ko seereɓe ko alhamdulillah dennagal ɓesgu ceerno fof ko hon noon tan foof ko noon mbayi fof no cifori dengal kala jontuɗo haalede fof haale kono kamɓe fof sifo ko goto alhamdulillah alamin nder duuɓi seeɗa joom jangga ɓurano rayna nder duuɓi seeɗa jangga Cheria Ɓara alhamdulillah to wonta e juuɗe ceerno wona e yemrode ceerno e ceerno waɗi ɗum ɗo ceerno henni ɗum fof heeda ɗon dental ngal diina o e l'islam o e jokkere e ndamdam alhamdulillah alamin ko weltare ko ɓeydade alhamdulillah alamin en jetti julɓe kala en jetti bandiraɓe kala ɗum noon eɗen doppadi ceerno ko ɗo ardata alhamdulillah alamin inchallahu mawla oɗo dimanche jawtuɗo en jeehin toon to wuuro men Darou Hijratu yiide ceerno Saru Mou Seydou machallah e nder yewtere makko o haalino hunde eko jewtunoɗen e ceerno mo ganduɗa Baba Modou Gueye machallah hono dental Guinée 1968 69 Baba Modou Gueye wonduno toon e ceerno Malamine Sy e dental Guinée Bissau ceerno Malamine machallah on saaha noon ko laamu Sékou Touré noon on saaha noon dental ngal juulat wirdat toɗɗata foof toon to Guinée Bissau toon Guinée Conakry to to Guinée Conakry jaafoɗon ni woni noon Allah waɗi noon woodi e yimɓe leydi ndi e renɓimɓe Sékou Touré ɓe ndendiniɓe e yimɓe dental ngal toon to Guinée Conakry ɓe ndendini ɓe mbiyde an de won dental nanɗo eɓe juula eɓe birda eɓe kuuɗa laamu ma ɓe gaɓe kalde Sékou Touré Sékou Touré ha eno Sékou Touré ko jeeɗo Allah moƴƴo kañum kadi heñaki ɓe kalimo o nani wi bisimilla Sékou Touré waɗi neɗɗo goto yaah wonde mabɓe yontere agent secret ara wirde mabɓe wonde yontere e ndaar ko woni dow garano ari wonde mabɓe yontere wonde dendagal yontere julde mabɓe wirde mabɓe ha gasi yeehi goɗɗo kadi ari Sékou Touré waɗi ha woni ɓe tato caggal ɗum noon Sékou Touré noon noddi dental ngal te walla men siyen ɓe gonno moɓe dental ngal on saaha toon noddi ɓe on saaha noon ɓe gari ɓe jooɗi noddi kadi winoɓe noon ɓe kadi winoɓe ɓeɗo mbi oɗon kuuɗa laamal Sékou Touré kadi noddi kanko ɓe jooɗi ni Sékou Touré addori agent secret tati ɗo wino jatoon ɗo addori ɓen ɓe namdi garano min to yontere kono noon jimen koɓe jooɗi eɓe birda eɓe dono jiiɗi fof ndino aduna fof kono ɓe kuuɗani ni haalne kadi ɗiɗaɓo kadi kono kadi min hoorema yeehi toon woni yontere mbo julde mabɓe wirde mabɓe ɓe ganda kam ni kono noon ine nane eɓe kuuɗa ɓe nane ɓe kaala goɗɗum sona julde birde eɓe duwo tataɓo o kadi wi noon kayta ɓe gayni agent secret ji ɗi Sékou Touré wi on nani no Sékou Touré wi Alaji Malamine Sy ɓeɗo ko warnoɓe on saabu so miskino wiyama ene huuɗa laamu en ƴetto ɗum on wiya koye ware te ɗum waɗi agent secret jam
nani jeehi gondemo yontere o ganda ɓe ganda on tina ɗum ni wonde ɓe gari kono noon koɓe kaali ko ɓe tawani toon ko wiya ko joni ɓeɗo nani ko warɓe on joni oɗon ni kala ko mbiɗon yo mbaɗe ɓe mbaɗe kala ko mbiɗon yo mbaɗe saabu ko warnoɓe on inni ceerno Jumbala merci kam wonno mawdintagal on saaha Mamadou Gaye nan ɗon wuuri en tawa on wi minen kay joni ɓe kay tawama fenande ko maɓɓe woni minen kay alhamdulillah min jaafimaɓe ni Cheikh ƴetti ɗum ɗiɗo fof tappi e tabal he wi sa wiyano ni mi anda a wona almuɗo Alaji Seydou ni taw o woni Tamba kam Sékou Touré o wandi Alaji Seydou o wandi dental ngal fof o wandi seeɗa ɓe Fouta fof machallah haali no hol baɗɗi fayida sanne min ceerno ari min ɗo jewatan tarikh o min jokkiri inchallahu mawla inchallah alhamdulillah bil alamin machallah ko weltare kono ko ɓeydade ni woni noon Cheikh Touré wi sa wiyano ni wonde en jaafimaɓe ko mbiɗa kono almuɓe Alaji Seydou ko mi anda nde laaɓani ni Cheikh Touré haali hen ko heewi wi Sénégal so danno on Alaji Seydou en ɗiɗo tato nayo Sénégal yarano yeeso ɓe kadi o wi kadi kala laamiɗo Sénégal yo andu wona laamu mumgo jogui leydi ndi ko seere ɓe jogui leydi ndi machallah non Sékou Touré haali hen hawɗi fayida sanne o ƴetti defte fode temde defte kam ko Sékou Touré temde deftere onko Sékou Touré fewni ɗum o rokki Ba Mamadou Gaye nanɗo ene woodi nanɗo e jama he o rokki ɗum yo addan ceerno on rondi ɗum guila toon haa ɗo addani ceerno alhamdulillah bil alamin jehen nder to haden taddude juurgol ngol inchallahu mawla alhamdulillah bil alamin machallah dettegal e mima ngam adde juurade ceerno en mawɗo radiyallahu taala alhamdulillah bil alamin inchallah parce que machallah ceerno Jalal Din ceerno Abdoul Hayy Diallo
alhamdulillah alhamdulillah juulama juurama alhamdulillah alamin miɗo kontirta juuɗe miɗo wondirta iya ko wirde machallah yen gonɗen fiɗan hoore alhamdulillah alamin machallah eske machallah Okay. Alhamdulillah.